Winndere. sadir ko salminde daroɓe Winndere-tv fof eɗen juuroɓe no feewi eɗen calminaɓe gorko hen debbo hen suka hen mawɗo hen gonɗo caggal leydi ha e nder leydi babiraɗo ha e babateɗo neniraɗo ha e musidteɗe kamɓe fof en calmini en juurima en jetti en jarni kadi annene ceerno Oumar Doro Koura mi salminima no feewi mi salmini aussi omo ganduɗa kañum woni neniraɗo tedduɗo ono sohna Koura Sow en calmini dendagal kadi tawateɗe e nder fedde convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal. Assalamu alaikum télé Winndere-tv caggal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alayhi wa sallam e jetta nene baba e jetta sababuji ɗi fof emin beltino huccidde Winndere-tv mo ganduɗa ko télé mo ganduɗa kala fof biyateɗo wimami ne yeeɓa ɗum o ha caggal leydi au niveau international min calmina kala fof ƴeeɓo ɓaɗo ƴeeɓowo télé o sa welama mbiya ɗum kawtal pelle aynaɓe saabu ko convergence ko pelle kewɗe ndenti ina noto e inde wotere tawa nden ɗon inde wiyete ko convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal kadi kalen ha laaɓa wona fedde nde fulɓe jeeyi wona fedde nde jolfuɓe jeeyi walla sarahulleɓe walla blanten walla fedde nde serraɓe jeeyi ko fedde nde ganduɗa ko Sénégal foof rendi ɗum ko Sénégal kala jeeyi ɗum tawa kadi nde yarani nde daronaki remoɓe walla awoɓe nde daroni ko aynaɓe noon kadi ko aynoɓe baali beyi gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gaynateɗe convergence des éleveurs ina daari hen sen mbi convergence des éleveurs effectivement en kalat darni ɗum walla jeeyi miijo ngo ko yimɓe hewɓe kono ardi fedde nde ko biyeteɗo honorable député Aliou Dembourou Sow mo ganduɗa hannde ene tawi ɗon ɗo suudu sarɗiɗi guendi Sénégal taw kadi ko goto e jeeyaɓe e secrétariat exécutif mo APR ko kanko Allah ardini ndeɗo fedde nde ganduɗa kadi sosama guili tan ujunnaje 2013 1 an après nde président Macky Sall heeɓi pouvoir ɗo e leydi Sénégal ko nden convergence jibina e dow ballal neni Koura Sow en woɓɓe ɓe ganduɗa hannde ɓin ɗoyete e nder nokku ɗo ɗo mbatten oɗo interview donc convergence des éleveurs e raɓɓikinade ko fedde darinde gam yoltude hujjaji kala ɗo gaynako wawi wonde e nder guendi Sénégal ɗum saabi ɓe mbaɗi feere ha ɓe kuptidini leydi ndi ina famɗi département hannde mo ganduɗa ala cetal convergence mais aussi ina famɗi hannde neɗɗo jeeyaɗo e convergence tawi convergence ala numéro téléphone ma walla numéro électeur ma walla numéro carte national d'identité ma walla anda an hoɗo jeyɗa kala codowo hen jogui koɗo ndewata jogui ko juɓɓude lelnade codowo kartal ngal fof jogui koɗo ndewata codal ngal a wawa wonde jeeyade département Podor cooda kartal ngal département Ranérou jeeya département Podor sodal ngal département Podor militiɗo ɗo e Dakar ɗo sodata kartal ngal donc ndeɓe cakkiti wadde ƴeewgo jooɗade ƴeewde no foti yimɓe ɓe dañi ndeɓe cakkiti ɓe jarateno koye 92 ujunere neɗɗo 92 000 membres ɓe cakkiti ƴeewde mais hannde yimɓe fof no gandi ɓe jawti temedere ujunere eɓe dogo pucci dogata par ce que nden département ji kewɗi cuwana winditade walla noddo Aliou pour mbawa tottede catal muɗumen hewɓe mbaɗano koko caggal nde gonɗon rewino waɗa ko caggal ɗum ɗin département ji guddiri wadde convergence des éleveurs mi rokkitma konngol ko fedde darinde e yoltude hujjaji dendagal ɗo aynaɓe mbawi wonde puɗɗortomi tan koɗo Abdoussalam gaynirɗo convergence ko sosaɗo e 2013 faade 2022 liggima ko heewi wuuro ngo ko gartomi haalde ko o wiide temedere pawɗo e nder commune aji Sénégal ɗi ina famɗi hen ɗo convergence yettaki haalde mumen ƴeewi toon konko woni toon caɗele gaynaka guila e rewɓe ha e worɓe holko convergence liggi ko heewi convergence waɗi ɗo partenariat avec directeur horticulture tutti ɗum formation ji hande ndema hande leydi ala e Sénégal peut être hay mata won joguiɓe leydi kono leydi weeɓani hande e Sénégal taw aɗa wawi remde taw joguiɗa ko hectare il to kesel walla tan ko fote galle mbaɗa hen guesa ma waɗa poulailler neha guertoɗe ma sa gayni ndema dow taw kala fof ko cohluɗa ma ƴeew guertoɗe ma ñaam hen an e galle ma ustan joom galle ma fereji ma itte guesa ba aussi defira galle ma cikkum ɗum ko ballal janggo e janggo encore janggo e janggo ma waw wallude hen kadi rewɓe ɓe kolluɗa ko a waɗama formé ko kamɓene pormaɓe kollaɓe no ɗum watte
ko ɗum ummine convergence no watta ɗum wonno koye wadde ko tubako wiyete ko formation des formateurs taw kala foof sengo mo neɗɗo o woni o ko wayno commune ni suuɓe toon yimɓe gadde ɓen mbaɗe formé kolle golle ɗe no jaara pour so jeehi kañumen ne forma wonɓe toon ɓe on formation convergence des éleveurs e ballal Aliou Dembourou Sow e horticulture direction horticulture min puɗɗima ɗum min puɗɗori ɗum ko Dakar Dakar woni capitale Sénégal cikkumi hon mbaɗɗo formation mbaɗono Charlotte ne jogui ɗo commission suivi et développement o waɗi formé région de Dakar kala fof jeynoɗo région de Dakar hannde waɗama formé ha dañi attestation muɗum joni nomin puɗɗi ɗum de koye Covid wonano wiya Covid kon ko yatta donc so toon ummima ko Tengej foti région de Rufisque foti hen département de Rufisque foti hen nete kadi fuɗɗade ɗum ne Abou rakkinana hen min joddima e directeur o kayitaji ciññinama inchallah département ko par département puɗɗi min puɗɗori ko Dakar département Tengej so Allah jaaɓi ɗeɗo balɗe sen gummima e le journée du 22 o ligguey koko jokkata ɗo so ɗum ɓenni honko waɗa ndax biɗo convergence o wiya gaynaka ina anda so yi ha ganda lebbi ɗi goɗɗo yi seeɗa ittima e mois de avril fayi mai kala fof hande gaynako no yurmini a wawa ƴewde nayyi ma ene kokki ñamani jarani e ballal noon Allah e nelaɗo mum e Aliou Dembourou Lella député honorable député coordinateur national de la convergence des éleveurs o wi hikka convergence wonta ƴeew aynaɓe ene tampa o kañum waɗi débloqué dans les banques un montant de 100 millions waɗi ɗum aliment de bétail wiya yo cible to nayyi ɓuuri hewde cikkumi so wiyama to nayyi ɓuuri hewde département de Podor heddaki hen caggal e département de Thiès nana nawe taw ina dañire ko weeɓi kamɓe ɓe jippiri ɗum ko weeɓi ɓe jeeya e aynaɓe ɓe mbasa fawde hen kala fof noon gaynako wona gaynako tan gonɗo e convergence kala fof gaynako goɗɗo fof ɗum fof koye ballal convergence ko gollete convergence waɗi no mbiyeten ni tan kala saaha haala fof jogui kono yontata haale mais hay gollal fof jogui koɗo foti gollede ene foti gollirede convergence koko setti golle ɗe président Macky Sall gollani leydi ndi ha tengti e sengo gaynako saabu won gueɗe kewɗe caɗele kewɗe godonoɗe caggal nde président Macky Sall ari nde ko heewi hen iwi saabu 2012 ɗo tawi en enen kecci ɗum ɗo pucci dogat eɗen gandi nokkuji ɗin yimɓeɓe ne mbano ɗum ɗo eɗen gandi no aynaɓe mbano wondude e kulhuli saabu won nokku mo ganduɗa o ko nokku mo ayna fof parnoroto eɓe gonne kulhuli soɓe lelima ɓe ɗantaka beela ranche de dolli heɓtatake e juuɗe men watte e juuɗe woɓɓe beela aynaɓe kattatake toon beela waɗatake ni beela waɗatake ni kono sa ƴeewi nde président Macky Sall ari nde e dow ballal honorable député Aliou Dembourou Sow wondude yimɓe woɓɓe wonnoɓe ɗo waɓen honorable député Adama Alaji Samba Dadi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum wondude ne woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe vraiment darinoma mbaɗi hen golle laaɓe waɓen Djibo Leyti Kane waaɓi noon yo Allah yurmoɓe mais honorable député ne ari nde kañum koko jokki ngal ɗon jaɓɓal wi président Macky Sall min sa yiiɗi teddindemi foof ko mbaɗanmami teddin gaynaka rokku gaynaka gueɗal muɗum secteur élevage ina woodi mais ko noon secteur kadi pêche wodiri noon agriculture wodiri e gueɗe goɗɗe mais ala kam ñalawma mbaɗaɗo décrété par président de la république ina tawa e jomumen haalda e muɗumen kala année so wona secteur élevage te kadi woni importance gonɗen saabu so tawi ñalawma o yonti goto foof arata haala secteur kañum fedde nde ardi nde hol caɗele gonɗen goto foof haala yiyande mum e miijo mum holko nawrata élevage yeeso ɗum ɗon rendinete so yawtama wona e gollede sa ƴeewi hande département Ranérou walla département Podor walla Linguére ko président ari koye joni foti forage uji mbaɗa hen pour lima ɗum ina satti ɗum noon ala waɗanaɓe ɗum so wona aynoɓe en mbiyani fulɓe mbiɗen ko aynoɓe aynaɓe ko duroɓe mbaɗana ɗum ɗum ɗon ko hunde mawde joni sa rendini ɗum noon e gueɗe goɗɗe gaddaje ɗe ganduɗa ɗe hay gosoraji ne gadde taw ko état o waɗa ɗum subventionné aynaɓe taw ne keɓe ɗum no weeɓi te itte ko caggal leydi ko secteur mo ganduɗa o ko président Macky Sall wonko waɗi hen nde honorable député en tant que coordonnateur de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal nde joddi e waɓene nene Kour en waɓene effectivement waɓene Charlotte en waɓe hen Salamata en waɓe hen bureau men e woɓɓe ɓe gona Idrissa Diop en o wi ɗumen ɗum ɗo fof président waɗi ɗum e nder tan duuɓi seeɗa o omo hani teddinede yimɓeɓe mbi ɗum e te kadi neɗɗo fof gummiɗo wi ene teddina neɗɗo o miiji ko miijo mo ganduɗa o goto men fof andi ko ɗum ɗon koye miijo ngo ganduɗa ummiri ni koɗo Allah saabu Allah hakkude mum nelaɗo ko teddugal
hakkunde nelaɗo enen ɓe ko teddungal, hakkunde Allah enen windere nde ko teddungal. So neɗɗo wi ene teddina lamɗo leydi ngam golle ɗe waɗi ko neɗɗo poɗɗo wallede hono no teddiniri on noon so président Macky Sall noon neɗɗo wiyata ko welaka ɗum kono kam ala cuusɗo wiide kam yiyani hoore mum e ko golli nder leydi ndi. Aɗa wawi wiide yiiɗa ɗum, aɗa wawi wiide yaadani mum, kono wa amma noon rewta e autoroute ila Touba o, walla rewata e autoroute oɗo mo natirta Mbour, walla an a yaɓɓata e oɗo télé gummiɗo Dakar wirti Richard Toll fayi Wourossogui, walla rewta e télé birtiɗo Raniru fayi Wourossogui, ummi Wourossogui fayi Bakel, ummi Bakel nana yaha Kidire. Aɗa wawi wiide a welaka, kono ɗum ɗo kam may rew hen haade aɗa waɗa voyagé walla paya Tamba jokka paya Goudiri. Donc jinmi wiide tan wonko waɗi Aliou Dembourou noon wi hay goto adata ko ɗum kañum jogade miijo teddini président Macky Sall. Convergence ari tewti ɗum wondude pelle goɗɗe nene Dieynaba Sow Sidibé en, waɓen Ismaïla Sow en, waɓen Arouna Gala Dialalo en, woɓɓe ɓe gonduɗa ɓe vraiment tawti ɗum e gonɗon miijo, e woɓɓe waɓe Sidel Samba Hawa en, Abdou Karim Ba en, eɓe keewi ɓe limdutaka hen goto fof ko responsable eɗe woni ɗo, ɓe ko député ji, ɓe ko maire uji e woɓɓe ɓeɗo sa yi jaadi e ngoɗo micce par ce que ɓe gandi président ina waɗi mérité, ina handi e teddinede. Ɗum saabi nde Aliou eri waɓina men ɓe foof jaabi mbi omo handi hen. Neɗɗo noon aɗa wawi wiide no mbimi nanne, aɗa wawi wiide a harani, kono mi meeɗani kam ina ɗeɓe yurminade hande e laamu ngu ɗo no yarade, tawno eɗen gandi caggal foof wonko président Macky Sall jubbi hen to batte moƴƴere. Ɗum addani oɗo ñalawma jagga waɗa nogas ɗiɗi lewru ndu e dow nde nanodirɗen hen